Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminama on juuram no gowɗen wadde kala yontere émission meɗen fait divers enen jaadi hen e gorko mo horke jere Adama Diop a salminama ko noon a salmitama banam debbo Habsa Diallo mi weltanimama debbo mo Donayi Tareji ma o Boulel Sare mi yejjirani ha joni mbinda noon garam nen toon mbiɗi sabbi gaari ndi min nene mbiɗi fodanoma galle toon to horke jere. Ok mom neldotoon sima e jamde pour mahde gallam o inchallahu taala. Ok Adama Diop fait divers men hande puɗɗortoɗen ko probléme baɗɗo tonete Matam wuro witego Gurel gorkaji goto barɗo joom suudu muɗum taw saabi ɗum ko joom suudu hollirde wonde gorko ko johowo jamma ha heure uji mo gandanɗa hoore ma fewani e joguiɗo joom suudu o natti wawde muñde ɗum o ñaaguima dande makko no gorko yinde omon fewdo baksuji makko yaltina pistolet waɗimo e hoore o wasi fittanoma kanko suku debbajo o dañ tan ko duuɓi sappo e jeenayyi o resa kom dañ duuɓi sappo e joyyi no nanɗa nde ɗeɗo no caɗele ko waɗama mi huuli no feewi Habsa kono noon kadi aɗa andi hono ɗeɗo gueɗe en keewi yiide ɗum e nder leydi ndi Sénégal kono kadi ɓeydini kam hulde foof Habsa ɗum waɗi koye nder région mo jeeyami woni Matam e nder nokku biteɗo Gurel en jii vraiment information no waɗa circulé e nder réseaux sociaux ji ɗi guila nden ƴeewino ni jokkodirde e ɓen ɓe ganduɗa jeeya koye nder ngoɗon wuuro Gurel kono ko ŋakkere réseau tan ha saabi en keɓani réponse aji no jiddunoɗen ni kono ɗum foof e waade noon rewendima ɗum ha addi ɗum ɗo henne vraiment ko noon tigui en jonnani affaire o no wayni surtout jan guuli batteɗi e rewɓe ɗi e kala saaha Habsa en ceerata e haalde ɗum ɗon an en tant que debbo aɗana woyto minnen aussi mbiɗi foti walludema e oɗon fannu par ce que sénégalais ji foof en poti rendude vraiment kaɓono hono ko wayni ɗiɗo jan guuli batteɗe debbo ha tenti debbo mo gandanɗa hoore ma ko gorko mum waɗi ɗum hono ko wayni henne fetel hayso tawi wiyama kanko ko bañowo bañowo kam mbiɗa andi to leeli foof fetel fotata wonde koye less jaganayo mum e ɗum no foof e waade noon ko waɗi ko kam so tawi fewuji ɗi ko noon jaari Habsa ɗum wona hunde yonde e il faut mbaɗa respecté debbo ma won certaine heure uji jaaha ha garta ɗiɗon heure uji debbo ma ene namdodema ene yewtide ma ha manan ndiɗon no salo hen walla mettina hen wiyene fewna bagage mum ene yaaha kadi sen duttima caggal Habsa ene wayno ko mariage forcé ni mariage familial mo ganduɗa par ce que kamɓe ɗiɗi foof nandi jettode est ce que ɓe gona jiiduɓe haaɓe kokkodiri e oɗon mariage est ce que guilli ene gonno ɗon ɗum ɗon foof ko laañe ɗe gudditten ƴeew yen réponse ɓuuri hen haabnade foof ko suku debbo dañɗo duuɓi sappo e jeenayyi duuɓi muɗum jehani hay nokku fuɗɗo dañde ɗeɗo caɗele e ménage muɗum est ce que aussi parent ƴe ƴewtako em jaafomi sukaɓe mem nannata dewle law surtout so tawi ko dewgal baɗagal arrangé wona suku debbo yiɗan hoore muɗum walla suku gorko yiɗan hoore muɗum ɗeɗon caɗele foof en adda probléme aji wayno wargon e goɗɗum ɗon kadi jibinaɓe est ce que ƴewtata ko mbaɗata ko responsabilité o ne waɗi partagé Habsa to jinnaɓe to magni banggueji goɗɗi e nder société o e kuuɓal renndo ngo pourquoi pas par ce que an mbiɗi sikki ko foti debbo wona caahan wona wutte mi ɓorno hande oɗo tan janggo mi natte welede mum mi itta gorko kokketeɗo debbo il faut o ƴeewe kanko est ce que omo moti hokkede debbo hay gorko o wona mawɗo no fewi est ce que omo jogui responsabilité kadi neɗɗo ene wona suufa taw ene jogui responsabilité mais oɗo kam vraiment d' après sen tunnima e libération no ardiri kabaruji ɗi ni vraiment en paami ko oɗo gorko omo manqui jogade ɗum ko ganduɗa woni responsabilité hayso tawi toon to commissariat mo Wourossogui o waɗi reconnaître les faits e wonde ko yiɗano debbo o yaaha ɗum tagui o felli ɗum par ma voix rewɓe kala en mbi violence uji fawteɓe e dow rewɓe ɓe yo gaso surtout ɗo 21e siècle mo gonɗen o ɗum mbiɗo ɗoftuma hen ok merci fait divers ɓeɗo oɗo goɗɗo Adama Diop jaten koto Tambacounda suku debbo goto desanoɗo ko deuxiéme femme joom galle makko ɗanni o ƴetti reedu caggal muɗum par la suite gorko arti no gorko tinnode ko koriɗo wi fadarka haw Allah hokkam jaam fuɗɗo ƴettude décision caggal ɗum kanko debbajo o jibin o ƴetti ɓinguel nguel o nanne woydu
no koreji ɗi jiinode hankkadi natti yiide makko reedu mbaɗi alerté gorko ne kañum ne waɗi alerté police et sapeur pompier no ɓen mbaɗnode descendre e liyoji jiilim ɓinguel nguel yiita e nder waynu ndu taw ɓondu ndu sah fuɗɗima wadde déformé oɗo saaha kanko oɗon debbaji obone juuɗi laam est ce que gacci en porma poti tagde ha jooɓoɗa fittanu surtout ɓinguel mo jibinɗa e reedu ma ko noon Habsa aɗa andi sujet ji ɗi haɗa defa nandude ñande ne ɓoyɗo e gaddinɗo hono ko way noon toujours koye nder département de Kanel falde e département de Matam walla Tambacounda non ko Kanel exactement ni Kanel par ce que toon to wuuro wiyetego Bappelel ene tawe nder commune mo Ndendori debbo oɗon kadi cowinoɗo ha jibini à la fin ɓe jiyani ɓinguel nguel nde ko jooɓiɗo fittano ɓinguel nguel ha gendarmerie Ndendori en kalino hen ɗo henne ça veut dire ko même scénario presque arti commentaire men jutta hen Habsa ɗum ɗo hayso tawi mi haalninoma laamu leydi Sénégal haalino e alhaali avortement uji waɗino hen kuule ndi hin ha toon to assemblée nationale kono rewindo o ene manki Habsa ko rewindo donc eɗen ñaago tan laamu ngu toujours nde jokkata à chaque fois so fuɗɗima eɓɓore nde ƴeewata yettinde eɓɓore nde sabu je pense que probléme aji mbaɗi ni soko neɗɗo waɗi ɗum kuuli musɗi pawama e dow mum goɗɗo sikkantawma miijo wadde ko waynone oɗo fait divers meɗen ko Touba kewi aɗa andi ene waɗi murite goto ceerno muriten goto to Touba Daro Mosti Sankino no yimɓe jooɗiri ni e janaysi o gorkaji goto ebbi ɓorni waɗi déguisé o en bakke aɗan kamɓe ɓe jogui tan koltu mabɓe ɗo wonɗo noon aroɓe ena ñaago aroɓe dokkita duwawuji ɗi o wonata koye maɓɓade mumen comme si ko sankare nde koko waɗi mo touché ha ɓurti ndeket o ƴettatno ko juuɗe makko mo nanne posuji makko ɗon tan e oɗo duwaw o ƴetti ɗon ete téléphone aji jeetati ene waɗi téléphone aji tati ko iPhone 13 Pro Max ene waɗi iPhone 11 Pro Max e hen tati kadi ko Samsung aji no waɗnode ɗum ɗon tan Adama o ƴetti oto arti ɗo ete Dakar o hoɗi ko Parcelles Assainies o fini o yeehi Touba ndeket portable uji koko mbaɗa retracé par police surtout o yeehi kanke police eɓe tawdiri toɗete e lieu o police wimo yo uddita téléphone aji ɓen mbaɗi déguisé wi ko en civil koko jiiɗi sodde o ronki uddirde téléphone aji o namdam to jeeyi o wi ko gorko goto yeeyimbo kono o anda oɗon e caggal muɗum ɓen nawi mbo poste de police finalement o waɗi avoué ko gujjuɗo ɗum Adama Diop jaaɗo janaysi wujji ko foti ni Habsa ene yurmini ni kadi ene hersini par ce que ndew ñawete nde ko yeeso joom suudu makko aɗa ɗum ɗon gacce ɓurata ɗon an aɗa yaaha suba foof aɗa ara aɗa adda kalis aɗa hokka joom suudu ma walla aɗa ñammina aɗa wurna ɓesgu ma taw noon vraiment ka lorɗo heddiɓe woɓɓe par ce que woni lorde nde ala ko ɓuuri musde Habsa e wujinede mbiɗa andi an a meeɗi wujinede donc ƴeew sentiment oɗon mo joguiɗa par rapport à ɓen wujjante ɓe Habsa mi rutor tan e fewuji ɗi aɗa andi oɗon systéme joni omo mawni kadi mo heewi fannuji ene woodi ummotoɓe ɗo e Dakar so nani kew par exemple courtugaji cuddugaji nana toon to par exemple tareji ɓe jahat ɓe gummoto ɗo et puis ɓe mbaɗa déguisé Habsa sa yiiɓe cikkata ko kamɓe goni baman yangue walla yuman yangue en ɓe ñantoto jésinaire uji ɗi ngala hay nokku vainqueur uji ɗi ngala hay nokku sa yiiɓe a wawa wiideɓe koɓe wuyɓe ɗum noon noon ko alerte tan mbaɗanmi e rendo ngo fuutankoɓe surtout nde mbattata haqqille won ummotoɓe ga e Dakar so nani toon kewuji ene gara toon e ñanto ha jooɗa e nder yimɓeɓe taw porfiran ene gujja par ce que hono ɗum meeɗi wadde jomum noon so gujji gartat ko ɗo e Dakar jeeha ko nande Colobane en nokkuji jeeyirteɗi ɗi gara ene jeeya ɗum noon Habsa mi wawa jurnade hen so wona wadde alerte ɓesgu ngu yoɓe mbatto haqqille e chaque fois so kewuji en mbaɗi kono noon ɓurmi wawde sofnude ɗum foof Habsa ko woni e janaysi surtout kadi o jeeyaɗo Allah mawɗo tedduɗo to Touba e nder hen neɗɗo ala ko miijoto so wona ittude bagasuji janande nawa on so wi ko julɗo vraiment ene foti yurnitede no fewi Adama Diop kanko oɗon gorkaji je pense que caɗele ko wiya dow ma par ce que ko dañi tan ko duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi capanɗe nayyi e ɗiɗi 42 ans uniquement ko o jogui ɓiɓɓe jeenayyi
o jogi ko rewɓe ɗiɗi ɓiɓɓe jeena donc en wiye tout temps polygamie wona islam waɗi ɗum reconnaître tan ko gorko fof en foti ɗum wadde ha caɗele en powto e dow muɗum Adama Diop ko ɗum ɗo gaddanɗen bandiraɓe nde ɗo yontere gasi haalaɓe no mbaynortoɗa debbo mo mawo Boulel Sare a weltanama no fewi noon tan no mbirumi ni no mbaynirtoɗen ñan foof ni so wona weltanade bandiraɓe waɗoɓe commentaire toujours yoɓe jokku oɗon commentaire ñanden noon en jii hen commentaire goto Habsa wonde on biɗen wonde en heewi français yen gusso français o en jii ko wiɗinde ko en jaaɓi kadi en kormima par ce que ko sans les suggestions jaafoɗon kadi e konngol tubankore nde en mbawa yaade so tawi ko mbatton komin mbaɗata on kalani hen walla on jiyani hen hunde min mbawa wadde avancé c'est à travers vous min mbaɗata avancé kono noon il faut pamon tubankore nde souvent ko hen min mbawata tuggade gam wawde ƴellitade no hanniri ni Habsa en beltinimaɓe ha saaha goɗɗo so hawre si min e hoore mi yiino oɗon commentaire Adama Diop aɗa Pulaar ene teddi te en waɗi konnguɗi pour kala ɗum e Pulaar ene hersini ene teddi no fewi en gonani comme no tijjani anen ni taw quoi ɗum tagui minen mbaɗa employé mo oɗon e français min jafnomon henete no fewi surtout mamin mbaɗa ɗum prendre en compte min gusso français o inchallah on jarama ha gongol inchallah en jetti en jaari caméra manuji meɗen merci beaucoup